bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen kono kadi en jetti serenɓe halifaɓe en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe to mbawɗon wonde eno mbawɗon wonirde yo jaam Allah e kisal wone moɗon en calmini dendagal bandiraɓe yeɓoɓe en kala e saaha kono kadi en calmini hono mawɗo gallo hono kaw meɗen Abou Samba Diop wondude kadi e jagganɓe en kaɓirɗe ha mbawɗen yeyede kala e saaha hono o mo ganduɗa woni Ali Fall wondude kadi e Djiby Dieng ɗum noon ala no batten sowona ha joni ko artude e yewtere meɗen rendo piindi ɗen gowi yadude hen e dinɗi meɗen jiɗɗo ñebbe no fewi hono Salidia ha joni kadi ko kanko tagui jadaten machallah Salidia calmodira e bandiraɓe haade men tigui artude e yewtere. Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe e Piindi TV caggal jettude Allah en juuli Mouhamadou Thoubaɗo ɓuɗɗo windere en jetti jinnaɓe men en juurima papa men wasila men Nourdine Hammadou Aliou Rahi gorko mo Daara Halayɓe en dewre makko en juurima ɗon dendagal serenɓe furankoɓe en jetti Allah kadi dokkuɗen hande cellal hokken coftal ha mbawden adde joɗanade bandiraɓe jonde men nde kewɗen joɗanade bandiraɓe kala saaha woni émission meɗen rendo piindi mo ganduɗa ko enen e dendiragel meɗen yettoso on noon haal pour emin kewi wiide ko kalɗo woƴa o wawa joɗade émission taw innani inde ñebbe min kam oɗon pourti wawde walludimi tan ƴeew noon kam toon hay sinno ko toon e banggue Agname mo so ɗon dañam hay sinno ko lowre o watta remanede toon ñebbe taw kam hankkandi hirande foof so soñama kam ne adde beele jamma ko hankkandi dañe yimɓe ne pofta o fata e goɗɗum ko wona hankkadi ñebbe ko beelam mawɗo jeeni boyam e jottidade kadi e maɗo e émission men mo ganduɗa kadi ko émission rendo ngo foof kadi émission mo ganduɗa rendo ngo foof ene heewi namda ɗum e kala saaha so mbayi ɗum yiide en calmini kadi en juurima dendagal ardiɓe galle ɓe woni kaw meɗen Abou Samba Diop directeur général mawɗo ardi bonna en bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia mawni ko Harouna Moussa Dia ha to Burkina Faso kono noon en calmini yeɓiyankoɓe Piindi kuuɓal guila wonɓe ɗo e leydi ndi hay caggal leydi ndi nde tawno kewiɗo so tawi tiggu ami ha gamri yoɗi tan ko yummiraɗo tigui jagge balabe ɗe Sidi Sow tigui machallah waɗi fayida no fewi nde wonno Diadia o no wini tan alay saago o waɗa lowre to Agname kono kadi so waɗi lowre ko kanko hutorto wonami ɗum noon mi salmini dendagal bandiraɓe Agname naɓe machallah a weltanama no fewi ñande to en gartiɗo en joɗinoma ɗo yonta jonde haalde e on mo gandanɗa hoore ma woni suka debbaji o to en gartata ɗo inde aɗa adda fitin aɗa bonna émission joni noon yimɓeɓe kon jeeɓi émission no fewi kadi kaali hen gaddi jiyanɗe mumen ha no fewi kono kadi ha joni kadi ko yettere Allah wadde yewtere yimɓeɓe keeɗo kadi wona hunde wemde en jettiɓe en jarnimaɓe kamɓe kala e saaha e commentaire uji mabɓe artirde ɓe kadi vidéo ji ɗi e wadde partage machallah kono ha joni kadi hande kam jehten e jaltat ngal ɗon daawal natten e daawal ko mbiyeɗen dewgal to tawi so wiyama dewgal tan no namdi ko heewi e dewle ɗe ina mbaɗi beelamma kono dewle ɗe ina mbaɗi caɗele dewle ɗe ina mbaɗi ha heewi wadde so wiyama dewgal tan hande ko heewi ɗum ɗo humbima hen nde wonno ko dewle saabi hande ha enen foof mbawɗen wodde wadde so tawi en kaali ɗum eɗen poti haalde hen kaalen hen kadi hakke jiyanɗe meɗen so tawi a wiyama hande dewle en général hande ko mbawɗa haalande en hen Salidia seeɗa tan wasa juddude eyyi ko yidde wiide tan ko alay saago juura saabu ɗum sa haali ko jogui aduna o wawa raɓɓide juurat mba haalde foof noon eyyi kono noon hayso haalaka foof taw wiya ko toɓɓere dewgal tan ko toɓɓere yanje hunde en ganduɗa ɗen mbawi yewtude en hirani taw gasani kono ko kewiɗo ko en jubbat hen ko nafata bandiraɓe ko tan ko heddi ko goppen ɓe jokkitirɗum ɗum haqqillaji mabɓe tawno eɗen gandi enen ko lowre hande eɗen jooɗi eɗen kaala kono ko ɓuuri hen hewde ni kamɓe heɗotoɓe en ɓuuri hen gandal kaldani sabamde ɓurde gandal ala ko sababde ko lowre men tan eɗen ndema hande dewle ɗe so tawi mi faami banggue mo jiɗɗa yarude o ko ɓuuri hen hewde hande ko dewle sosoɓe ala dewle jajaɓe keyi dewle sosoɓe woni dewle nafoje ɗe tiɗɗe ɗe dewle jajaɓe woni dewle aɗani wiyete dewle vie unique ɗe waɗani yiyat tan nde jiitata jomumen taw firtima ɗen goni dewle jajaɓe dewle ɓuuri hande hewde dewle hande ne kewi caɗele ha ganduɗa sa yeehi tribunal kawuji ɓurdi hewde ko ceerle tawata toon holko saabi ɗum
won hen nawi ɗum banggue rewɓe won hen nawi ɗum banggue worɓe kono min ko jiimi e manière générale ko jiimi hande ɓuuri ko hewde kawuƴƴi so welama mboɗo wawi ko banggue worɓe a jingui de ala so neɗɗo haali hunde a wiya ɗum holko saabi ala jingui tan arde tan directement fewɗa e worɓe eyyi mboɗa andi hande noon worɓe si laaɓa maɓe mettinanam kono kalami ko yiyandam kalami kadi koko jiimi koko rewɓe hande hewɓe guuri aɗa andi enen hande rewɓe hewɓe ndeysan nan ƴetti ene mbaɗen conseil ji mumen rewɓe hande hewɓe ne ƴetti mbaɗen daaruɗo mumen on rewɓe hewɓe uroɓe caɗele e nder galleji mumen ko walaki hen hay goto sona en ƴetta téléphone aji mumen taw no yimɓe ɓe ganduɗa ene meeɗa yidde ɗumen kalani meɗen hol caɗele ɗum guila ƴame ɗe noon ha e Dewle ɗe ko ɗum tagui en humpitade e banggue rewɓe en mbiyan tan noon ko worɓe ɓe tan keede toor kono eɗen gandi kam ko jiiɗen kam ko ɗiɗo duuɓi cakkitiɗo ɓuuri en hewde ko worɓe gaddata ceerle ɗe holko saabi ɗum ko so tawi wiyanoma hanki dewgal debbo seno murne ko kañum tigi heewi woni ko jolfu mbiyata ko waɗede yeb walla enen mbiyen heewi waajede wiya sa yi jooɗorni yomnede jooɗorni waɗirni tawi ɗum ko worɓe nden ɓe kamɓe koɓe waɗaɓe préparé guila dewgal yettaki babiraɓe men mbawno reste babiraɓe men ne mbawno dewle babiraɓe men ne mbawno suurde rewɓe ene mbawno muñji ko heewi ay dewgal debbo ne wiya yo muñje ko gonga debbo ko foti muñji jeenam kono dewgal kala nde ngal battini ngal ñiiɓi ngal woodi andu ko gorko muñi ko ɓuuri hen hewde saabu ɗum debbo jogaki dewgal ko gorko jogui dewgal hay sinno en gatti ga enen e banggue julɓe tan ganden sarɗiji dewgal fof woni koye junggo gorko finde tan wotere jeenaba hande a jogata ko jawdi jooɗa jonteɗa jogoɗa inde jogueɗa daraja ha jiiya gorko hande jiiya Ali Fall ƴetta hande nula yimɓe e makko mbiya mboɗo ƴama Ali Fall mboɗo humana ɗum ala on pouvoir heddi tan kanko mbawa humde yo kono joni kam fof e mbaɗa eyyi tawde noon a wawa ɗum pouvoir no joguiɗa fof wawi ƴettude an teŋe ma nawato Ali Fall kumanama ko Ali tan wawi ƴettude teŋe muɗum adda galle ma humanma ɗum ko goho caggal nde ndesodirɗon hay sinno ka président de la république taw noon Ali Fall de Allah de ne wawi taw kanko ko jeewo kafe e bedde he kono jamais Ali wiye monsieur Sow ko an tan wiyete madame Fall o yettoraki yettode makko an tan yettora yettode makko e pouvoir mo mbawɗa jogade fo an jeenaba on mbawa dañjude ɓiɗɗo jamais ha ɓiɗɗo yette yettode ma ɓiɗɗo yettete tan ko yettode makko Allah wawi taw ala haydara taw ko an jogui gallode ɗum kam koye l'islam e ko wona l'islam ko fof hayɓe gona tuba hay tubakoɓe ko noon e pouvoir mo mbawɗa jogade fo jeenaba hakkude mon wawa mettude metta enen ga e banggue l'islam ha mbiyama Ali yami serima ha cerdal ngal dago gonga walla wona gonga ko kanko han wawi wiide yami seeri wadde kay ko on jogui dewgal tawɗa on jogui ɗiɗo sarɗiji fof an pouvoir mbawɗa jogade fof a wawa ɗum wadde so on wela hangal dewgal bonangal bonata ay debbo ene wiya yiɗata wowat wona yiɗata wowat kono noon ko waɗi noon tagui ɗum ko yidde debbo yidde gorko ene serti gorko so yiiɗi debbo tan yiiɗi ɗum hay sinno noon debbo ko babba o yiiɗimo tawi hanko yidde hande mbiyatnde o yiiɗimo foof ne jarinmo hen kono so yiiɗa debbo hay so debbo waɗi komi anda wiide aduna o yiɗa ɗum tan o yiɗa Allah wawi taw ñande fof ñande fini fof ne jippinanamo aljanna o to mo yiiɗo ñande fini fof ene joƴƴinamo e jaygue mo yiiɗo ko on tan o rewata kono hay debbo jeenaba so tawi o yiɗa gorko wawi wiide o yiɗa gorko o début o forcé o naara hen kono no gorko toppitirtomo no gorko yurmortomo no gorko teddinirtamo no gorko hokkatamo jaam o yaha o yiɗa ɗum o wurde mum haw mayde muɗum ɗum wadde ko wiyete debbo yiɗata ko eyo wadde wona yiɗata firti ko debbo yiɗa tan ko jiɗɗo ɗum gongre gongo sa yiɗi debbo dokkowo ɗum jaam wadde kay hande so ceere ɗe keewi koye worɓe gonmi jaɓani resi jeenam
eyyi somi jonnima ɗo rewɓe noon alaa sago joɗanɗa worɓe mi jaɓani de bandiraɓe worɓe ken kono noon worɓe ngoni ɓe ndesani woppirani noon rewɓe jaɓani resedde aɗandi a haali ɗo joni mbiɗa nden son tawi neɗɗo ina rese ina yomne wonde sa yeehi tinno sa yeehi toppito joom galle ma sa yeehi heddo e jamiroji muɗum e kono beele hande ɗinɗon waajuji est ce que hande ina woodi kadi so tawi ne woodi neɗɗo ne yomne ɗum beele so yeehi to no waɗa ɗum appliqué eyyi aɗa andi neɗɗo wawi tinnanade ko tinniɗo e mum ko jurmiɗo ɗum debbo o wawa muñande gorko mo yiɗani mo teddinani mo respectani kono neɗɗo kadi wawa yiddema woppa yimɓe fof ara wiyene yidma humanma adduma mbiya kadi yiɗama ko on ɗo noon woni question est ce que hande worɓe ne jiiɗa jeenab kono kadi aɗa gotaki est ce que ɓe jiiɗa nde babiraɓe men nden ɓe ganduɗa hay sinno ganda debbo hay sinno ko jinnaɓe tan ƴetti dewgal mbaɗi hakkude mumen o ko ɓi kama walla ko ɓi yumma wawde moƴƴude ndesa gadda e galle kono jurmoto debbo mbaɗa ɗum respecté teddinat ɗum kurmoto ɗum on debbo yaltata galle jamais ko ɗon ma yar kono debbo an sa wiya aɗa yiɗimo a fini a naati e makko nde garata e makko nde aɗa ƴama Dieynaba Sow nde garata foof kada fijaɗe jala parfum ngaji urdi gadda ga e kadoji aɗa hankandi ko fijirde jaleɗe sa arani aɗan lele téléphone bebbe no gorda a fini a waale e jaam a hajitima a wottima koto ko jaam gonɗa ito jaraɗa hankkadi ko aɗan toppiti ɗum aɗan haalde e muɗum aɗan yewtude mum an artir haqqille mum a heɓanimo tawde il so fi ko ɓe keeɓi debboɓe gaddi ɗum e nder galle he walla hay sino wona e nder galle mabɓe soɓe keeɓi debbo o ɓe kumani ɗum hankkadi woni joom suudu mabɓe ɓe change a natti yewtidde joom suudu ma yewtoyta hako banggue goɗɗo ɗo pijannoɗa aɗa jalloɗo hankkadi ko ñaggal kala nde garɗa ɗo jooɗi ko tumminare debbo ma suusa ɓattadema haalde ma ko foti haaldude ma fota yewtude ma ko foti yewtude ma kala nde jiiɗiɗa e joom galle ma ko e dow leeso farata on mbaɗi ɗum on paari hen complicité ala hakkude moɗon so tawi debbo ko soho ene jooɗo ne yewta dañi baɗon alifal hay sino koye nder internet he watti wawde yewtude mum artir haqqille muɗum so rena hankkadi on waɗat sehil ko gonga ko kalɗa ko wona joni noon beele an debbo hande aɗa yiya gorko arema ko soho o holluma ko alda e gas ɗum fof no woɗi ɗo min debbo jogui kadia mboɗo jogui kadia nde ara hema nde kala ko jiɗɗa ko ɗum ndekete ko arda hema ko hay wutteji ɗi ɓon hooɗi ndehete ko luuɓiɗo walla ko luuɗo o roji ɗi addata ɗi ko luuɗo umen o haalnanima hay gonga goto gonɗo e nder ƴamal ngal nara hen ha nder tawa ko soso ko hay dépense ala on est ce que aɗa wawi muñande ɗum par ce que ko fenade daɗɗi ɗum wadde ko worɓe gonɓe ndesani ko kalɗa ko gonga ɗon ko parti ɗon hay goto ittatama ɗon an fof wonde jaaja hay goto ittatama ɗo kono kadi wonko kalɗa ɗo ko toɓɓere wande fayida wonde to mbiɗa ɗo joni nden neɗɗo so tawi ƴamanama bandum addanama nini nden ngal ɗon dewgal no wawi judde ko waɗi noon nden ko jinnaɓe kañumen pooɗi gaddi ko gaddi ko naggata ko ha tiiɗa aɗa andi dewgal ina wawi moƴƴude kono dewgal tambi dewgal ko mawɓe anani an so nene ma ne yaade e dewgal ina waaja ma ya tinno e dewgal ma gorko woni yummum ina waajo ɗum won jinnaɓe mum no mbaajo ɗum nden caɗele watta e dewgal waɗi noon subaka foof aɗa waaje aɗa tinno kono hande ɗum ɗon ina ko ɓuuri hen hewde ɗum ɗon yimɓe natti ɗum ɗe nin saabu joni ko jame ko mbiɗa ɗo joni ko neɗɗo ara ina adda kostimaji walla addanma kalisaji ina jam ko waɗi noon ko ina andi an ka neɗɗo ko ɗum ɗon goni ko jiɗɗa so neɗɗo arema ina ɓorni tekke tunuɗe walla ina ɓorni tuuba ceekiɓe a jogota koye muɗum haaju a darata ɗum ni saka kalda aneni ala kono gonɗen koye haalde jamanu hande mo gonɗen jamanu hande yimɓeɓe yiɗi ɓuuri yidde ko joom jawdi walla joguiɗo mo gandanɗa hoorema hande wona kañum tan kañum e koreji mum fof ko ɗum jiɗi te kadi so tawino ko to rewi lawol ɗo neɗɗo haydine ko ɗum yamirma dañ mo gandanɗa hoorema ko mbawɗo suurde mbawɗo jogadem kono kadi ƴettude kadi foof kadi watta ɗum e ɗum ɗon nde sabu neɗɗo aɗa yiya taw ko joguiɗo ha heewi ndesdiron taw ko jogui ko hay batta heɓata hen aɗa yiya kadi mo ndesdirɗa taw kanko o wona joguiɗo kono taw mo yinma mo yiɗanma kala ko daña mo rendema ɗum fof ko ɗon woni ɗum fof de jeeni boyam hande firtima ala aɗan ko firti ɗum
ɗon ɗo kalɗa haala matérialisme ɗo nden wiyata ko rewɓe ngoni matérialiste ha joni eyi kono mami arani kono hannde ɓuri hen hewde ko worɓe aɗa andi hannde no rewɓe natirtono hanki e gorko sabamde intérêt ko ɗaniyanke ɓe on ko Europe walla won ko États-Unis hannde ko noon worɓe jiirata ko wayno Dieynaba Sow en jogiiɗo otoji mumen ngara salmindema jiiya appartement ma tuute nicel mbiya daro mi ara mi weero e Dieynaba Sow ene wawi jogadimi hannde worɓe hewɓe ene naata e debbo natirta mum ko intérêt gandata ɗum hay wonɓe caggal leydi ɓe soɓe jewtema koɓe guidoro widema ko holko liggotoɗa wadde ardani Allah on ardani jogadema ina ardi jogala holko liggotoɗa holko haajuma holko liggotomi joni an a yi hannde sambo huya huyani so neɗɗo ari e jaja o namdata ko ɗum ko liggoto so tawi wona ɗum ɗo dila sosoɓe hannde en mbaɗi bone oɗo Dakar ay Dakar hannde won worɓe jooɗiɓe ɗo wat tampinore ma sosoɓe nanɗo jooɗi gila wonɓe ɗo e Dakar hay wonɓe caggal leydi ala koɓe jiiloto sona diwɓe joguiɓe moyen seeɗa gonga tawi min mboɗo sikki gorko tawi aɗa jogui fulla ma aɗa jogui fayida ma tawi gorko ko yummo tigui nema yummo mbimi ko tigui de muyninma taw ko debbo tigui biyeteɗo debbo o debbiniɗo e nder galle o on dicci jibinma itti endu mum muyninma aɗa foti hersude an weerdo hoorema e nder doole debbo walla miijade min oɗo debbo ne foti wawde jogadimi donc gonga aɗa yi hannde hewɓe worɓe hewɓe natoɓe e dewgal taw ɓe jiyat debbo ko jontaɗo ene jogui oto muɗum walla ɓe ene jogui galle muɗum appartement ɓe gara ɓe taw walla ɓe jii ɗum han Dieynaba ne ɓorni comci mum ɓorni cuɗade muɗum ɓe mbiya oɗon jogui ko alda e gasi ɓe gara ɓe naate ma taw an maɓe naati o gurɗa koye suturaji Allah anen naata e maɓe nartirɗa e maɓɓe ko beele eɓe mbawa wallodirde e aduna hay sinno gorko o hannde jogakima à 100% taw kam aɗa miijo oɗo gorko ne wawi joganadema dépense miijo ngo joguiɗa e gorko ne wawi joganadema o taw kañum miijo ko contraire o an aɗa wawi jogade ɗum te kañum foti jogadema ona an foti jogade ɗum ngal dewgal est ce que ne gasa so yeehi ha naati hen nder aɗa wawi wondude mum tout va bien tawde kayne ara jaam nane galle he aɗa selli kono ay il suffit que Dieynaba daña caɗele goore hay sinno ko rafi cellal dafeɗa jomum wiya tan jaaha hôpital binnanda ordonnance seeɗa waɗa ka poɗɗo opérade jomum dogo yaha oppuma change wonta neɗɗo goɗɗo en jii ɗum en jii worɓe hannde ɓe ganduɗa jiyete garema jiiɗa nadde ma natide ma bandiyagal on intention jogui noon jiiɗu ko fijirdema gara tawa Dieynaba Sow wona noon wona debbo pijirteɗo ene jiiɗi humpitadema tous les moyens sont bon kumanma taw ala kumiriɗuma sona humpitade ko kaddiɗa ñande kumpitma fof lewru lebbi ɗiɗi hankkandi kaari goppuma pina ñalawma goto chance goppuma mbanma abandonné wadde Dieynaba ko worɓe gonɗuɓe ndesani rewɓe ɓen jiiri seeɗa dañani worɓe mumen fawɗon kadi feɗendu ma ko gonga ko kalɗa ko kala ko kalɗa ko ala metti wadde defande mi defandakiɓe hen banggue kono alay saago noon an mi jaɓata toon jaaha e rewɓe to min bandiraɓe ɓam worɓe nan ɗon alay saago mi eɓe metti wonde avocat aɗa andi a haali ɗo joni wonde worɓe joni ina keewi matérialiste en taw ko neɗɗo gandanɗa hoore ma gara kuwona neɗɗo tawa ɗamini e maɗo koye kalis kono ɗum ɗon fol to ɓe jii ɗum ɓe jii ɗum koye rewɓe ko sa ɓe jii ɗum koye rewɓe ɓe jii ɗum koye rewɓe par ce que jiya hannde taw ko debbo taw o joganoki dewgal o wonano e dewgal Allah waɗi o liggimo o dañi ha heewi hankkadine o yiɗi resede e kanko aɗandi on ɗon aɗandi ko ɗum ɗo nina aɗandi won hen taw gona joguiɓe mbiya oɗo de ko joguiɗo mi suusa dartude ɗum rewa ha jomum ronka dañde mo ɗum ɗo desa ɗum wonta kañum yahata ina daara mo resdiri ko ɗon ɗum fuɗɗori mi wiyatama kay ko ɗon ɗum addi ɗum ɗo kono ɗon ɗum fuɗɗori hankkadini joom en jawdi taw ko rewɓe joguiɓe financièrement jaaha mbiya jiiɗi tan ko mo ndewiri Allah aɗa andi sa wi jiɗɗa tan komo ndewirɗa Allah on a ɗaminaki e muɗum dépense a ɗaminaki e muɗum argent de poste a ɗaminaki e mum ina yoɓanma location ma walla ina yoɓanma fof on ɗaminɗa e muɗum tan ko ina aɗa ara aɗa rewira hen Allah ɗum yeehi noon hankkadine won hen jajaɓe jiiya mbiya kañumen ne oɗo dañi ɗum kañumen ina jaaha ina profite jiiya Sali Dia ko joguiɗo kalis Sali Dia ne jogui oto mbiya fatmi ƴama ya Sali Dia mbata mbeɗa daña ko oyato dañi ko taw jiida noon Sali Dia kañum aɗa wawi yiide Sali Dia ne jogui kono taw oyato ko jogui ha kañum yiɗi tan mo rewiri Allah on ina andi kañum ina wawi joganade e hoore mum ala fof ko ɗamini e ma ene wawi taw Sali Dia ne kañum ne
ina jogii kono taw ko jogii ko ina yiɗi mo neɗɗo mo ngannduɗaa hoore ma ko baawɗo halfude ɗum baawɗo waɗande ɗum te kadi hannde heewɓe nanɗo ina jogii so jogiima seeɗa mbiyata ko halfetaake te so tawii halfetaake noon gorko halfata ɗumen e o kañumen ne worɓe ɓe so ngari ngarata ko kañumen ne jaɓataa waɗde heen no foti waɗirde aɗan debbo gorko kala nde itti jawdi mum humani waɗi yiɗi waɗde koye less teppere mum yiɗi waɗde koye njiimaani mum taw ko neɗɗo ɗum ɗe ninte so tawi ko neɗɗo mo nganndanɗaa hoore ma jogiiɗo financiére tan wona neɗɗo mo jaɓata aɗa anndi ɗum ɗo woni geɗe joni noon jaɓata wone so a wi ɗum aɗa itta ɗum a resa ɗum ɗo aɗa itta nawa ɗumen wuro ma aɗa joƴƴina ɗum toon aɗa anndi jaɓata ko ɗum addi caɗeele ɗe joni Dieynaba gonga mbiɗa ko debbo jogiiɗo jawdi muɗum ha yonti rese ndi reseede natirani gorko o haydara ɗaminaki mum ha batte kono noon wonko ɗamine makko hay sowona banggue financiére non kono toon payen ma kala gorko mo natɗa aɗa natire muɗum kam ma yurmi wona aɗa natodire e muɗum taw kam ma faami aɗa natodire e muɗum kam so tawi muusi so metti dogata ma muñane refi munan ma caɗele rende ma ma won sara ma tawde ka aɗa fellita an ka debbo aɗa wawi kay an yobde location a namda hiɗum dépense a namda hiɗum courant a namda hiɗum facture wifi a namda hiɗum millet a namda hiɗum sabunde tawde kay gorko jogi tan ko ala ko namdiɗa joni noon gorko jogi tan ko tumu muɗum ko soso suudu ndu natti tan kañum sa rafama ko waddate on gorko kadi foti hokkudema jam sa rafama suudu no woodi wadde gasi wadde kay hawno ndemirta e oɗon Allah neɗɗo kay rewtata Allah ko jaɓɗo Allah kono wonamo jaɓani Allah jaɓi Allah noon ko ngannduɗa ƴewɗa ko suudu ndu firti non so tawi jomum jaɓani Allah hulani Allah natirene ma Allah an debbo sa natiri muɗum Allah yahata ɗum won ko mbimɓe ndesani aɗa andi noon kalden ɗon so tawi kay rewama to rewama haalama to Allah ɗo sariyaji kewɗi kay ina waɗɗi sen ndewi enen rewɓe ɗe gone toor kamɓe ɓe gone toor aɗan noon aɗan hay on banggue aɗan hay on banggue mo mbiɗa pour debbo jogo jawdi yaala yaha yiiloyade gorko pour wawde resodire pour rewde mum Allah ɗum hay sohon haade jaɗen gandi ko ɗum waɗi hakkude mum seydina Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonɗo l'islam wi aɗa natire debbo hay sinno l'islam en woɗɗani eɗen gandi kam eɗen nana anduɓe ene kaala aɗa natire debbo e mbaadi mum aɗa natire debbo e ɓingu moƴƴago mum kono noon aɗa natire debbo e jawdi muɗum l'islam en yamiri ɗum kono mo nattiɗa e jawdi mum o yaaro mbara anna kono prophète Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaaro ko debbo mo mbatta soutenir yaaro ko debbo mo jiɗirta Allah kono wona kay debbo mo ganduɗa an garɗa e makko tan ko entrée ko weeli tan on waɗanma cuuruyuji on waɗanma gueɗe sosoɓe omo defanma guertoɗo mo ɓattina ene weela a faami ñande ko jomum dañ caɗele doga dewgal fof ngal ganduɗa wadde kay ɓen Allah natiri hen yaata heɗomi haalanma dewle ɗe hande hebbini caɗele wonde worɓe resoɓe desirani debbo ko ɓiɗngu moƴƴago desirani ɗum jawdi desiri ɗum tan ko mbaadi so mbaadi ndi firtima jomum wawi waylade seeɗa debbo ne natira e gorko jawdi so jawdi ndi natti ɗum ɗe nin ala joni jeenam mbimi ɗum ko firti ko witeno debbo natirte e gorko ko jawdi ko firtaki ɓuuri hen hewde ko worɓe natirte debbo e nder jawdi jinmi wiide ko jeenaba lekki so ɓuranima darde hokkatama ɓuuɓri kalden gonga gorko sa risi debbo yataɗa wawi jogade mo sa risi debbo yataw aɗa yiiɗimo jiɗirɗamo ko Allah par ce que dewgal wona cahan ko gonga kay ɗum ko gonga mo jiɗirɗa Allah o noon no muñirantumani no wonno muñirantamo no ndendirɗon jamni no wonno ndendirton jamalum mo jiɗirɗa Allah o tan ka a resimo addimo wanmo asime kadi tiiɗe ma wona gonga e ma aɗan hande worɓe hewɓe ene ndesa aɗan worɓe hande hewɓe ene ndesa toon payan mami worɓe hande hewɓe ene ndesa hay famille mum tan taga ɗum oppude debbo ndesa debbo han hol saabu a resi oɗo debbo opération famille goppinma ɗum wadde an a timmani ko gonɗa ko par ce que sa filti haɗa yaaha an ndimago hokkima a yeehi ha huccite jinnaɓe debbo a ñaaguima guitti dokkorima ndimago wona mbuɗu walla wona buɗɗiti aɗa foti hankandi fawde hen hinere ma hayso famille ma fo rendi walla debbo ma jeew rendi walla debbo ma lendi aɗana wonɓe ganduɗa ni hande hay sen jeehi onon banggue ene nawlirtan rew mum jeew mbiya oppu tan goppa par ce que hoore saabi hay ɗumen jii
ala yi desaɗo kay fotani resdade e wadde noon tawi aɗa debbo resama fotani aɗan noon debbo mo ƴom jamato andata on ko desaɗo aɗan gorko ara haymani ƴamma ɗum ɗon ko debba muɗum ance men nat toon aɗan neɗɗo hannde artaɗo ƴama mo mbiyam min ko debbam resimi wona mo ƴamata o jogema ko jorto moƴƴo no gerɗa mbiɗa aɗa resa ɗum ni noon desiɗa debbo ma taw an ka desaɗo kumana ɗum ñalawma goto natir hen Allah pina ñalawma goto debbo ma wima oppu goppa est ce que ɗum ko ndimako wadde hande ko worɓe goni ɓe ndesa aɗa andi ko kalɗa ɗo ko erreur-aji ɗiɗi nani hen woni erreur-aji ɗiɗi ɗi ko hande sa wi dewgal aɗa resi debbo tawa koreji ma fo yadani hen aɗa andi caɗele ɗe foof enen hande caɗele dewle ɗe foof ko ɗon goni hanki nde jinnaɓe sa wi aɗa darta neɗɗo jinnaɓe ma alay saago kamɓe ɓe daara holto gaddoytaɗo mo gaddoyta o so tawi holko anda aɗa andi jinnaɓe kañumen ɓuuri wawde andude kañumen ɓuuri wawde loskude kañumen ko finɓe ko daaroɓe ina daarana jomum ko moƴƴi ɗum waɗi kala to heewi ɗum ɗo jofanade jomum ina heewi wadde moƴƴere ina heewi kadi tawa hen banggueji ina wasa fewde kono kam jinnaɗo ma sa ronkani kala kono naata surtout e dewgal ya taw kamɓe ka joguiɗo fo mabɓe feere nde wonno ko jinnaɓe sa addi debbo gaddata ɗum wadde jinnaɓe surtout noon ha tengti noon e meɗen saabu hewɓe ko ɗannotoɓe o debbo kañum heddotto e jinnaɓe so tawi neɗɗo saɗa addana ɗum neɗɗo gaddanta ɗum koko yiiɗi ko so tawi yiiɗa ɗum a addi ɗum ina wawi wadde caɗele yaaha ɓooye dewle mawɗon mbasa fewde e o refti hen kadi neɗɗo ina wawi arde taw ko jokkodirɗo e joom suudu mum jogui gueɗe muɗum foof walla desade tan ko soso ko desaɗo gorko desaɗo gorko jajaho tan ko desaɗo walla taw ko gonɗo ga caggal leydi taw koko signini monigami foti jogade tan ko debbo goto ara e ma tan jiiya ko ɗanniyanke tan yuppa e ma kalis a loskani on ƴewani andude ko holi on ƴewani andude situation makko gara tan naata hen sa naati hen naata e erreur ko yidde nde noon ko yidde nde addani yimɓe caɗele par ce que a yiyan neɗɗo tan yuppa e ma kalis keñoɗa mbiye yimɓeɓe mbiya wadde jeenab ko wayno Sali Dia naati hen aɗa daña ko wuri wadde jeenaba jeenaba wadde koye haala me tan gartata rewɓe jiiɗi resede ko worɓe gonɓe ndesani tampin hoore ma ko rewɓe goni wona yiɗi rewɓe jiiɗi resede rewɓe jiiɗi resede worɓe ɓe na ndesa par ce que ko fuɗɗa ko fof heɗomi haalanmaɗe ala a heɗomi tan ko fuɗɗa ko fof heɗomi tan jeenab fuɗɗete koye ɗum sa ari a tawi an ko monogami ciññinɗa aɗa wawi signinde monogami kay tawa dañani toon jaam eyyi kono tawda dañani toon jaam ko ɗum wadde sa felti wadde a resi an aɗa andi ɗum a dañani toon jaam ciññinɗa ko monogami a felti a resi fawen hinen ma hay saɗa mayde on kono oto seedumo kay sababde min ko monogami ciññimi tan wadde kamɓe gonɓe desa ndena seerete jaltinoɗa galle kadi aɗa yiide ɓesgu ma sa yeehi ha ɓooyi kadi mbiya kadi aɗan ko addi ɗum foof addi ɗum foof ko wasde wonde samba galle hay so neɗɗo woni hammadi galle a joguima galle ma ha tiiɗi a halfi galle ma ha tiiɗi a resi guila dewgal ma premier ma resi ko an resi ko an jogui galle ma sa welama aɗa wawi dañde rewɓe nayo kono gorko so resama wawa rese debbo goɗɗo ay hande sa nani mi wima hande worɓe hewɓe naata dewle e entrée alam kono ciññinde monogami resaka de ɗum ko laamuji janani tan ko kañumen gaddani joom caɗele monogamiji ha mbayno leydi nana ndesi rewɓe taf nayo ala ɗum ahan kay heɗum tan ala heɗomi ɗum ko haal tan aɗa ko tagui ɗum hande hay sinno hande ko caggal leydi hay sinno hande ko Europe hay sa signini hon monogami tubak andi ko papier ji sa resi ga e debbo o monɗo e Afrique ala fof ko debbo gonɗo toon o wawi wadde prouvé tuuba koɓe wonɓe toon mbi a resi ga e debbo par ce que o ga a waddanimo mariage civil kalden toon alay sago non surtout o jomum wawi kere ndem hay probléme goo aɗan tuuba holko sali ɗum ko nden wawno wonde kono joni mariage uji ɗi joni hoto tampinoɗeɗemi haalama ha joni kala biyaɗo noon kone funte rewɓe hewɓe ne puntire noon kono ko funti ɓolo ay gorko tubak andi ko preuve tubak kañum ɗum woni ko kala wonko tagui tubak ene jaaɓi hay maîtresse aɗan tubak koɓe mbaɗa maîtresse kono ɓe mbatta jamais polygamie saabi ɗum ko kamɓe haaju mabɓe ala ko heddi ko haaju mabɓe woni tan ko an gorko ya signi laabi ɗiɗi e rewɓe ɗiɗo
a resodiri mum taw cinninɗa honko monogami ɗum ɓe mbawi jaggede gorko ɗum ɓe mbawi bonnide kayitaji gorko ko ɗum ɓe mbawi bonnide gueɗe gorko kono en jii hande worɓe hewɓe nan hande caggal leydi kala gonɗo caggal leydi woni toon debbo muɗum signini ko monogami kono hatta nan desiga ay kala gorko ƴettuɗo on prétexte sabamde cinnino ko monogami mi nawliri ko debbam no jogori addandem probléme ɗum tagui mi serda andu ko gorko mo tiiɗani ko sosoho wona goonga yiilo hanko no humpitimama tan gasi yalti hen kono hay probléme goto ala ɗo won signinoɓe kay so tinama tan yaltintegal yaltintenoɓe noon galleji walla sa yaltinama galle heɗomi haalama naati ɗum ɗo jeenaba so kadi ɗo yaltinama mariage galle joni ɗo sa yaltinama galle naata e galle ko an resno debbo gadduɗa ɗum e nder galle ko an liggotono aɗa adda to sa ɗannima caggal leydi wona noon ko wasi tiddira toon wona tiɗɗo toon wona laamuji men aɗan caggal leydi ni woɗɗi jeenab toon wona aɗan sinno ko ɗo fof no gasa ɗo hande ndiɗo leydi min mi yi worɓe ɓe ganduɗa fulɓe de mi wiyata ni ko bamarankoɓe walla ko serraɓe walla ko coolaji fulɓe resaɓe ɗo worɓe mbimi resaɓe eyyi worɓe ganduɗa ko desirom ɓe desirako an desodira e debbo jooɗɗa e nder galle aɗa reena sukaɓe aɗa kuusa ɗumen aɗa nawa sukaɓe école debbo ɗanno faya caggal leydi faya Europe lewru ma en fof kañum neldanma dépense kañum neldanma jangde sukaɓe an woni desaɓe ɗum ke mbaɗa andi gorko jajatoro emi sosoɓe ɓolɓe mbaɗat haal goto Allah kadi seedi ko sosoɓe ɓolɓe mbaɗat noon haaldu Allah joni noon on joni so tawi are debbo mbaɗon o resdira tan o resa koko resdira an ko an woni ɗo aɗa reena sukaɓe moɗon oɗon ne jangga ew hay ɗum ne ko ɗum ɗo ko pamodiral te gorko hatte i sukaɓe ɓenne wona rente ay gorko yo waɗ fulle fayide hoore muɗum gorko anda kañum ko gorko tan gila neɓe desdirta nde ɓe desdiri ko on sinno mi gila haade mabɓe resdirde on ko ɗo wonno o resi ɗum fokkiti ɗannima kanko heddiɗo hay ɗum waɗi kono sinno koɓe resdiri koye ɗanniyanke ew ko noon way ko noon tan o jomum dañani kayitaji mi haalani haala ɗanniyanke de mbimo tampin hoorema ɗanniyanke o ɓiimo wonta ɗo on ɓiɓe mon gona ko Europe ina wawi addude gali par ce que toon joni hewɓe jeenaba so kalde hen koye resodirɓe ɗo e rewɓe mumen walla desodira worɓe mumen rewɓe mumen caggal leydi jaaha garta kebta ɗo e leyɗele he jotto kañumen gona Samba Yal Hammadi nder galle rewɓe mumen ɗanno paye Europe ene jogui ɗumen walla hay sinno ko ɗo gonni taw rewɓe ne liggo ene dawa ne jippo kañum woni ko nder galleji en desa te kadi kam fof ɓuuri yidde rewɓe kam fof ɓuuri wadde dohan ɓuuri wawde hebbinde rewɓe kay ɓe jaha noon ɓe ñiyawaɓe rewɓe ɓe jiiɗum jeenaba so en ganda no ɓe guurde e nder galleji mabɓe ala gandata jomum andata wallahi sali sa naate muɗum ha nder jeere joom galle mum o wi ɗum seer par ce que kañum ko desaɗo wona des wallahi so tawi tan natigaji adi yimɓe nanɗo min mbiɗa yiya ɗo yimɓe kamɓe mi sikki yiddeɓe resede walla yiddeɓe tan nanede ɓe ndesama addantaɓe jabde hunde foof eyyi aɗa andi ɗum foof aɗa andi ɗum foof jeenaba kono aɗa andi mbiɗa hanko yidde resede aɗa andi ko tagi ɗum ay sa woni kono yidde wiide tan resaka jeenaba sa woni juulɗo won ko a wawa wadde woni julɓe wonko mbawa wadde ka julɗo ka dimo aɗa andi an l'islam ma hokkanimo debbo aɗa woni ɗo aɗa fija kono noon ka suhu aɗa ñama tew aɗa yara kosam kalden gonga ko ƴiƴam dogata e ɓandu ma aɗa jooɗo aɗa jogui envie wondude e gorko wawata ko nadde dewgal tawda yiiɗa fijji ɗum noon sa yi hay sinno ko sosoɓe ɓe sa yi ɗum tan hoolima muɗum par ce que hay gorko goo hayde warset tan jeenab hay debbo goto natirta e gorko taw ala e muɗum yakare ko gorko han tasat yakare nde kono nde natta e muɗum nde hay sono ala mbuɗo walla buɗɗiɗ natirɗa e muɗum kay kañum kam ma waw famdema wona sara ma waɗe assumé a yiiɗa fijje a yi hankkandi yidde naati hakkude moɗon aɗa andi wonko ndimaka ma hokkanima te so tawi a resodirani mum ma fijji muɗum desodira e muɗum te ndehre mo desodirɗa ko desaɗo so fini oppima wona e ma koye muɗum walla mo desodirɗa o kañum yiɗiranoma Allah yiɗiranoma Allah kañum yiɗno hanko humpitadema humpirmama yeehi ɗum wona e debbo o walla mo desodirɗa natirema ko intérêt ko miijuno aɗa jogui ari tawi wona noon tawi anden ka miskino Allah hono mum yeehi oppima ɗum wona e ma walla mo desodirɗa ko hakkude moɗon weeli tan aɗa wona e jaam aɗa waɗan ɗum cuuruji aɗa defan ɗum guertoɗe aɗa waɗa daago tout va bien dafeɗa dogo uppuma ɗum wona e ma wadde ko rewɓe nokki resede ɗum ɗon fof kalɗa ko rewɓe ko heewi nan e mumen ko de kalɗa ɗo tan kono ɗo han boɗo fof woni koye worɓe mimami hoto tam a ronki tan wadde ɓe defade ha yetto a ronki han fawde argument ciɗɗo a ronki ala min kami fayi a wawa aɗa andi hande o tampin hoorema caɗele ɗe
worɓe ne jogi caɗele ha heewi kono caɗele so yaha garta fof koye rewɓe wona hande de Kalden hande de gonga wonɓe desani kalden babiraɓe men ne desno yummiraɓe men mbimami ne desnode nder dewle nden yummiraɓe worɓe men hande desani nden yummiraɓe men ne ɗofti il faut mbatta hen an gorko an haɗuma ɗoftade gorko yano gorko joganma nafoore kono nden joni noon worɓe ngala nafoore ngala juuro men ɗofte ala nden saaha mo mbiyata o anana ñande oustas oɗo wi oustas nandite o wi amna goni ñu bari ngam nga takka jabar nga indi ko sa kër desa debbo gadda galle ma wima dépense mi ya wima gas mbaɗa iko mbattani dépense kay poɗɗa ngo tottide ha janggo ha ɓaw janggo on resa hottampin hoore ma ɓe desirani ɓe wonde ina jiɗi resde ɓe desiriɓe tan ko fewnude haajuji mumen walla fewnude kono noon hono gorko resirte debbo pour fewnude haaju mum koye mabɓe ɓe jiya jiyane mabɓe rewɓe ko jiɗi resede tan ala won hen yidde resede tagantama jabde ko gandanɗa hoore ma fottata jabde aɗa yiɗo joguiɓe jawdi ha heewi taw ko liggotoɓe mais taw ko resaɓe halfaɓe won hen noon so joguima jawdi mbiyata ko kalfetake so gorko halfanima noon a waɗat bellanteje ma kañumne waɗa Jenab ko ɗum addi surtout kadi bono fo joni aɗa holko addande kalifandi kalden gonga haal pour en mbi neɗɗo hiratamo hirtinta gonga debbo sa yiiɗi halfuɗum a jogor ɗum ko ɗum nan ko joni jono saga jogaki debbo desɗa fo wiyata ko liggotoɗo ko jogoto ko ala war sesi alay sago jinno wiide ko neɗɗo yo jogo fullo mum e fayida muɗum ay debbo hande ene wawi taw kañum gañoto ko 1 million par mois an gañotoɗa ko 150 000 francs par mois kono ay debbo so yiyima aɗa jogui fulla e jogui fayida 150 000 francs par mois mo dañata waɗa arti ɗum e nder galle he tan kanko ne wawi taw waɗa 300 000 francs par mois e nder galle he kono respecté wondi ko ƴewta ko debbo so tawi dañi kañum wattata koye koye nder galle hay so wattani e galle ni so watti hooremum watte ɓesgu ɗum ɗon ko an fonno aɗa ɗo respecté kono gorko an holno mbirta han tawde oɗo debbo kanko ɓuuri kam salaire tan an hay 150 000 francs par mois keɓata o mbaɗani jagga ha tiiɗa a waɗani nder galle on aɗa wawi halfuɗum mbimo tampin hoorema jeenaba wonɓe desani worɓe resoɓe ha joni nen desa halfoɓe ha joni nen halfiteɓe ɓe ha joni nen kalfe eɓe limode tampin rewɓe resoɓe hande worɓe resoɓe hande limo aɗa andi fulɓe mbiyatno nden ko rewɓe resoɓe rewɓe bandu men hande ko rewɓe resoɓe worɓe gooti ɗum ko naggue wiya noon rewɓe resoɓe rewɓe bandumen dutto maalo bo ñinno wi tan ko konngol wona joni noon rewɓe batti rese worɓe resoɓe hande ne limo eɓe goodi noon so tawi debbo wina eɓe goodi debbo wina resa gorko yo asim tan ko heeɓe gorko fo aɗandi gorko baɗɗo fullo a resata ɗum ko kañum resanma joni noon tawde jomum a resi neɗɗo kay awa ko kañum an foti wonde kilifa kañum waɗa caprice wadde yo jab iko an wa jaɓata pour kala jab kañum jogui ɗum ɗo ko dippuɗa fo so arti jamma haydarala sona tumum gorko desaka haydarala sona tumum wadde hokku jam mbimo gorko so filti resede kay hokku jam kono gorko wiyene rese ha para yokkata jam ene yaha anga awa resede ha para ɓe ha joni nan dese so ndesama mbaɗe to foti waɗede so tawi neɗɗo haalde gorko wi sa resi kam mi wonata hedde nene ma gonanmi hedde appartement am mbaɗanmi ko ni mbattanmi ko ni waɗa ala wona worɓe aɗa yiiɗo hande kay ko addanta hewɓe wasde famodir wona ko noon ko jomum sa ay min jeena mboɗo jeeɓi heɗum hen jeena min mboɗo jeeɓi gorko ndesa debbo mbaɗa assumé min mboɗo jeeɓi ɗum mbaɗa assumé guila adan min mi ande mi ala moyeji hande mbawmi jogiradema à 100%. aɗa heeɗiɗo kalami ɗo de kono mbuuɗe buɗɗi dañmi fof min ndendu debbo natire hen Allah kono noon despecta debbo respecte ma a wawi resodirde e debbo ene lamma hande kala ko maaye galle he ko debbo wari an ko mbatta e galle he ɓuuri famɗude ko waɗata e galle he mbiya aɗa haɗa mo liggoyade hay ɗum yiyama aɗa hirama ɓe liggotto aɗa waɗa contrôlé mane dawata mane jipporɗa te kanko ko dañata koko ɗum e nder artete nder galle he ɗum ko probléme jinmi wiide ko sa yi mbaɗa arta jojo fof e babiraɓe meɗen nden babiraɓe men nden ala ko mbaɗata sona ndema jinnaɓe meɗen e gaynaka kono a yiyata so jomum remoyi ha arti nannama e nder fawru ko debbo gérata fof so debbo fini kañum yahata ya ƴetta gawri ndi watta ɗum kosam ƴetta gawri ndi watta ɗum liɗɗi ƴetta gawri ndi watta ɗum nabam artire e nder galle he
c'est parce que debbo gorko o ndew dañi ndew holli debbo ko jogi ko fof a tofawre jungo muɗum so fawndu are gasde debbo ma faman gorko fawndu are gasde hande heewi worɓe jogiiɓe ko aldani gerte walla daña mofta calo feccude ma so ngala garte ma on a wa famande ɗum jinmi wiide ko debbo so resodire gorko yo jaggu ɗum ko jinnaɗo ma jagga ɗum ko bane debbo ko dañƴa fof fecci mum yurmo ɗum debbo yittan ko jurmi ɗum Dieynaba so arte ɗen kaala gon so tawi debbo jaɓi yurmede kay ala debbo yittan ko jurmi ɗum ay debbo ko wawi wonde fof ay hay aɗa andi yurmede kalden ɗum ɗo neɗɗo aɗa yiiɗo rewɓe ne jurme mais taw kañumen goni ɓe jurmaki koye mum en woodi kono heewani hande worɓe ɗum ɗo jomno jogo taw wona joguiɗo mais taw debbo o jooɗaki jonde mo jogaki en woodi ɗum fof ne woodi ina yiiɗi wadde ko gandanɗa hoore ma ɓuuri dooli muɗum e jomum ne kañum ne wonko miijoto ina miiji ina jogo galle ina jogoma ina jogo famille muɗum won gueɗe kewɗe ɗe gandanɗa hoore ma wona an no jiɗirɗa ni fof waɗir te won hen kañumen so mbiyata ko so haajuji mumen fof pewani ay Dieynaba ɗum ɗini dewgal hande dewgal wona pour matériel ay hande kala debbo mo jiiɗa naate gorko matériel ko debbo mo liggotako kala debbo liggotoɗo ene fina ene dawa ene dañan horum natata gorko sabamde jawdi natata gorko tan ko Allah te mi haalama noon ay ko jolfuɓe mbiyata ñumuno kotta amuñu mbam Allah ne seedi Dieynaba ko gonga ay yiɓe resede ɓe dañani worɓe mumen dañani ay rewɓe liggotoɓe en jiiɗi han dañde debbo gorko mo dewdi Allah ɓe ko ɓen donki dañde jiɗiri ɗumen Allah par ce que joguiɓe jawdi jeeyine i jono so tawi ɓen donki dañde jono so tawi jomum dañi donki dañde jiɗiri ɗum Allah so wiyama kañumen gonɓe ɓe jiiɗa resede gon koye toñede sa neɗɗo kam a jooɗat tan fada ha neɗɗo ara yinma kono wiide kam ar mbiɗa ar resam mbaɗa jogui somi ari mi ñaama mi haala ala Dieynaba won hen noon mi haalama ko heewi hen mbiyani ar resam heɗo mi haalama ay worɓe hande ɓe mbimami wononɓe ɗo mbaɗata visé tan ko debbo joguiɗo ɓen ko kañumen ko ɓen tan gonata wadde ɓen gona worɓe kadi ɓen gummi koye ɓen gona worɓe par ce que gorko aɗa andi gorko kañum fadani e debbo fadata e famille fadata e baba fadata e goto fadata koye hoore mum ko ɗum saabi won hen ina jaaha ɗo e ɗum ɗoji ina tampina koye mumen yidde wonde yidde firtude yidde dañde ɗum waɗi hande leyɗele ɗe mo to jaaɗa fof yimɓe men nan toon ko waɗi noon ko yidde ɗannade yidde hebde yidde wadde galle mumen joƴƴina rewɓe mumen kono so tawi ɗum ɗon jomum wiyama yiɗa resde wondi ko dañani tan ko yiɗi ko par ce que goto foof e ko yiɗi ko an aɗa yiɗa debbo hande jiɗamo ni e mbaadi paama e jikku makko kono taw jikku mo hollat ma o e jikku sa resimo jikkuji ɗi jiidata nde wonno debbo kam aɗa andi ko wiyete ko debbo jikkuji muɗum ina keewi aɗa wawi yiide ɗum wona moƴƴo aɗa wawi yiide ɗum ina ɗoftima ina heeɗima ina yaari no jiɗirɗa ni jiya ndesa kono sa heesi tan a resi a joƴƴini ɗum hankadi ne yaltinanma jikkuji ɗum saabo ha donkon famodirde wadde dewle ɗe caɗele ɗe nanta worɓe caɗele ɗe nanta rewɓe aɗa anda haali ɗo nane mbiɗa gorko ina wawi wasde jogade ara e debbo wiya ɗum mbiɗa yiiɗi resdemo kono mi wona bawɗo jogademo no jiɗirmi ɗon caɗele kadi ko ɗon kono gorko gonɗo gorko ƴettatamo gandanɗa hoore ma wawa ɗum ɗewana ɗum joni noon Dieynaba ɗum woni wiyete ko neɗɗo ko yo andu to tolni waɗa ko wawi joni noon Dieynaba an so tawi ka debbo ka jiɗɗo resede nane e nder haala he mbiɗa debbo so tawi ene naate gorko wona fota nattirde mum sabamde jawdi fotani sa natiri hen jawdi sa yi a heɓani jawdi tan ka jalto merci joni noon tawɗa a fota natirde gorko sabamde jawdi kay so gorko are ma ne andi ala jawdi aɗa foti wawde natirde mum natira e muɗum Allah gonga walla wona gonga wadde mo natirɗa Allah holko natirɗa makko Allah wona mbiɗa ko dewra e makko Allah dewra e makko Allah holko woni rewdude e neɗɗo Allah rewrude e neɗɗo Allah tan wona ko rendude mum jaam e jamalu gonga joni noon so tawi mo dewdata Allah o an aɗan wadde devoir ma an en tant que debbo kañum waɗani devoir ma en tant que gorko ko gonga wonani sarama hokkanima jaam sa rafama dogma on aɗa wawi rewde muɗum Allah kalden koko Dieynaba ɗum ɗo ni nani dewgal ko ɗiɗo sa yimi wima nani
calɗi fof ngoni neɗɗo no wawi wonde aɗa wawi wondude neɗɗo tawa an ka moƴƴo kañum ko moƴƴo mais taw onon jikkuji mon famodira ɗum no waɗa noon no waɗa pamodiron ndesdira e neɗɗo jogoɗa e muɗum jorto moƴƴo ndesdiron Allah waɗa jikkuji mon ina jaadi oɗon mbawi wondude aɗa yiya neɗɗo yiɗma jiɗa ɗum kono ndesdiron tawon onon jikkuji mon on mbawa yaduɗon mbawa gonga ɗum fof ne woodi ko ɗum saabi hande jinmi wiide tan ko Dieynaba joni de ko worɓe ɓe ndesata Dewlé ɗe pirto ko ɓuuri yawde de rewɓe ndesete 3 mois tan jiya mbiya tastime tastime noon so tastime waɗi hankkadi noon bone mbaɗi aɗa ko addi bone mbaɗi ceereɗa mbaɗa gâteau mbaɗa aɗan ko addi bone mbaɗi mbaɗa ɗum aɗan ko addi bone mbaɗi wadde kamɓe worɓe yoɓe ndento aɗan tastime ɓooyi wadde safalɓe ala yeey ɗum safalɓe kadi aɗan safalɓe ne gandi ɗum capato kañum safalɓe so tawi wiyata ko tawi jomum diwɗani yontaka so tawi jomum seera waɗat ko feet ɗum gam mi anda ɗum kono kamɓe ɗe andi toon payanmami mbimami ko so tawi debbo diwɗani yontaka so tawi resama seerama waɗat ko feet e nder feet mo waɗata o safalɓe toon mbaɗata ko feet nodde yimɓe invite ɗumen mbiyo ngar hande jomum resama edde muɗum joofi min kam e nder edde mum ko joofata ko ɗon e wawi dañde hen niƴƴamaɗum wona ko parnorɗo ɗum enen nden debbo so tawi resa seerama hippoto en woya on tan ɗum pawgal on tan ɗum caɗele o torka hen nuska hen ha jiiɗ ɗum fof yurmo ɗum sababu nde yiiɗa ceergal so tawi noon hande rewɓe mbatti seerede ene mbaɗa ɗum feete mbiya tastayam ko so par ce que ndesita andi saɗa yooɓa a wiyama aɗa yomni a wiyama sa yeehi so weeli joɗɗa so metti garta joni noon sa yeehi 3 joni noon wadde tawde noon tawde kamɓe worɓe paami rewɓe hankkadi natti sufrande ɓe yoɓe dokkuɗo ɓen jaam par ce que hande rewɓe resede ɗumen ɗo hande tampata tan komo gandanɗa hoore ma ko jiɗɗo mo jooɗoto ɗum waɗi won hen hay sinno no gandi ne jogori ɗum ɗe nin début o jarat sese ha gona e aɗa mi haalama noon gorko Dieynaba gorko jarani hay hoore musalla noon wiɗa de min woto wi noon gorko jam fo gorko e debbo billahi wallahi taala jaranani mi hay joɗade hoore mum woto wi noon ala ko tagi jarani so tawi gorko musni hoore ma a wi ɗo ñande debbaji oyto waɗimo sekande fulɓe koko nobno goto yimɓe men aɗa andi ko gilli mbaɗi noon hoɗo wanno gilli mbawi waɗat gilli joni gilli en ɗon godani ɗum ne wiɗo mi o tampino hoore ma woda gummiɗo to tan anan min ko mbaɗande hankkadi dokkuɗen hojumeji hankkadi kuuɓi hojumeji kay gasi wiɗo ɗon min kongolam cakkitingol e rewɓe ko wiɗo noon sukaɓe rewɓe kaldam o tampino hoore ma hay goto moɗon oto gorko jaran la ilaha illallah tan jam fo ma walla hulluma ka famani ha hoore ma muusa hen ala haali noon ko ɓe mbiya ene mbarto en ɓe mbiya ene cuno hen ɓe mbiya ene goya hen ɓen jalta nder internet ene mbiya komi jam manda ko guume walla komi jam paɗol ko ɗum jarantuma so gorko oppima oppu ɗum jagga e Allah sa jaggaɗa hoorema ha feewi mbimi neɗɗo oto yiɗmo yiɗa ɗum gorko jarani ɗum so gorko ne yinma teddinma yiɗum teddina ɗum ñande gorko fof ancuma habbu ɗum ha tiiɗa de mbimi yidde muɗum e kañum e yummum e bamum e alclaxon aji muɗum e sivénement uji muɗum fof kabba ha tiiɗa beddoɗaɗa jokka e hajuji ma yi gorko jiɗirowoma Allah o naata e muɗum natira e muɗum Allah nawon gongo yo so tawi o natiri makko Allah yo natiri Allah kay waɗu gorko de jari watta hojumaji meɗen gasi ha laaɓi hoto keɗoɗo ko haali ko de kanko e hoore makko waɗani Allah seedi gorko jarnani mo kanko e hoore makko waɗat gume ha muusa gume jogi oɗo jogui temps gume ko ɓe ngala hajuji ɓe hay kanko ko bannoɗo gume ha wuli ay ganduɗa debbo joguiɗo occupation sa fini aɗa jogui ko mbaɗɗa hottampino aɗa yilwi o no dañirɗa aɗa jogui moyen ma seeɗa yaade restaurant sa yiiɗi wadde consommé mbaɗa consommé aɗa jogui moyen ma seeɗa yaade weekend hay sinno ko hôtel aji keɓa toon lelɗa ñaama ko welma jara ko welma jiiya aduna aɗa jogui moyen seeɗa kuppude biyel ma jaaha Maroc joom ala moyen muɗum joɗatan ɗum jagui win noon gume jeeyi ɗum nango debbo ma ala moyen wadde kam fof eɓe daara ɓe liggo sa jogui moyen watta gume gorko goppuɗon fa jokkat haaju ma ɗum noon machallah wonno toɓɓere meɗen hannde ko fati e Dewlé men machallah hojomaji meɗen gasi ha laaɓi ɗum noon mbaɗandi a waynima walla rekkuma mbaynoɗa min kay min mbimami tan ko min conseil dokkami sukaɓe rewɓe ɓe gatta haqqille koye mabɓe ɓe ganda ko yiiɗi ɓe gorko saɗa natirimo natirɗa e muɗum ko Allah ko yidde fi sabilillahi yataw no yinma yataw restituma yataw ko réciproque ay gorko so yiiɗima o nafete gorko so yiiɗima yurmete gorko so yiiɗima famanete gorko so yiiɗima muñante gorko so tawi muñananima o nafanima o yurmakima
o famani mo yiɗama neɗɗo noon ho yiɗmo yiɗa debbo noon damoni haala kam debbo noon sa resi debbo addi yurmakima teddinani ko haala min ko rewɓe kaldan teddinanima worɓe no mbaɗani jaɓananima ɗoftakima ko mbaddata on kam fo mbiya seydi so Dieynaba so hande kam joɗani ɗo ko bandiraɓe min noon hande min jooɗi ɗo rewɓe so tawi mon ko andi ñenen worɓe min jeeyi debbo Afrika min mbaɗan defande ko oɗon ko jambar o jambar min beltima e haala makko ñene hen worɓe mbatta hakkillaji koye men wone worɓe ndeson desiron Allah so ɗon goppiron Allah ɓuuri ko natton rewɓe entré oɗon tampina rewɓe oɗon bonna ɓerɗe mum hen saaji naton en taw on jiiɗa on peccinani yidde natirɗon hen tan ko oɗon loro jomumen nde on konen jaa ƴettude ɓerɗe mum mbaɗa ɓerde endoji jiiɗa moɗon coxino nannon ɗo taw heɓani on ha cebdi segene taw yiiɗa jomum tan gara kala moɓe ndese ɓe jiiɗi alan seeɗi ɓe jiiɗa ɓe tawat tan koɓe jortino hen ko ɓe keɓa ɓe jiiɗa tan wadde ɗum gueɗe sosoɓe ɗon ko ɓuuri hen hewde jajama tampinorema ay tan worɓe fof ndendina ɗumen worɓe jajaɓe ko banggue jiiɗa e worɓe machallah Allah jarama mi weltima ko iddi ko wiide tan en dokki bandiraɓe kadi rendez-vous kadi e ñalawma goɗɗo kadi e toɓɓere woto kadi nde ɗo toɓɓere eɗen gandi konde jokkore par ce que nde yaaji ma yimɓeɓe ni koye mumen namdo suivi o ko heddi ko wiide tan bandiraɓe guila jooɗiɗen ɗo faade joni kala ko kalden hen ko moƴƴi ko Allah subahanahu wa taala kala ko ngakki noon ko meɗen ko wona ɓuuran meɗen kadi kalten tan ko maniére générale par ce que ɗen gandi kala ko kalden ɗo ko hunde wurande kadi so yimɓe jooɗi men jewtan min somi jonnima rewɓe alay saago Dieynaba joɗno worɓe so Dieynaba joɗnima worɓe alay saago minne mi joɗnono rewɓe ko ɗum welnata yewtande ɗum taka yewtande wadde équilibre ko heddi ko noon on worɓe kala ten jiiɗo on hoore muɗum yo faam tan koye ɓe mbiyan ɓe jeeya mo yanin horum fof kadi ko resoɓe jeeya resoɓe yalla juutno balɗe mabɓe moƴƴini battane mabɓe tampinoɓe rewɓe noon kuɓɓina ɓerɗe mumen ɗo yo haqqe yi Allah jarama on jarama jawol debbo dow jam les jam ɗo hakkude o jam ɓol tan duume mo onon koye hannde machallah nanɗon tan hannde Sali Dia dal nanɗon tan ɗum ɗon Sali Dia ko kañum wonata ɗo tan mbiɗa ñiklama tan kanko o yaha dow ɗum noon ko machallah yo Allah junnu denɗiragal ngal machallah bandiraɓe mbi aadi biladi salade aadi tan ɓuuri firtude aadi wadde aadi meɗen e yewtere rendo piindi ko ñande wonde so gueno ñaawi